kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama alaykum hettiyanko bebi yanko beyaw pindi tv bismillah mon robindu jayndeli modon weltare min dante kala saha huccide mon non kadi min dani weltare odo subaka talata hande ko don yo Allah wadanen jam goto fu salminama inde konon manama jettode seren be min jitta kay lar goto salminama jura mberta juude nyaaga duaw yu poy senegal aduno fuf mboro solen tiagal jam du moy der leedi meden senegal dum non hettiyanko bebi yanko be ene jaya ko buri tengtude jayndel di ak kangudi cheikh Hamidou kan nanen der jaynde gendire le Sulayma en gandu ko wi hen bimbi gardido leedi ni nana parana ko faye remaniement ministériel mana waylude gouvernement moko dum don non beni abeni yete ede don koyde bimbi ha joni tekere nana luba hakunde odo biyetedo Idrissa Seck e gardido leedi ndi hetiyanko bebi yanko be ha tengte ko tolne chapande jeego mo e njoyo nanga be to bangal yimbe pastef jonjoni wonta soldah lamdo jabi non tigi hettiyankobe yebi yankobe arde tan jaynde li medene odo subaka gudditiren jaynde gendire le solo jaynde gendire non onji odo mo ganda yete ko gorko futanke ni wete cheikh hamidou kan kanko tigi adda odo non woni jom l'aventure ambigu be bi non ko neddo mo ganduda hali ko gudidi ganda ko labdi cher woni yende mudum e der leji meden senegal kono kadi do ganduda le senegal tolnima don dum tigi woni ko addi e der jaynde gendire le solay kanko cheikh hamidou kan o wi tan ko kanko non o mo jogi tan yakare leydi meden senegal woni ko ganda yete ma yakono kadi ko ganda to bangal leadership o yi o jewti ndima koko kay fayi yeso wala ko ganda yete tabe tabide ko tabe bawde salminede no fewi dum woni kongudi moko der jaydi gendire le solay ngaren e jaynde le réveil o do subaka onji are tan ko wiide duduka kanyum non holliti jaadude mo tigi e candidature mo president Macky Sall sabo holliti tan ko wadde investir gardido leydi ndi kanko woni candidat mo be yide agne ko kanko woni candidat mo ganda kanko be koli kanko be chubi ha joni tan be mbi gardido leydi ndi nana parana wadde tan remaniement gouvernemental waylude gouvernement moko yaltinde be nanna be do e jewde kadi holi darnde be poti wadde be mbi jogori addude non ko be ganduda ma darono kabana ko faye bangala 3e manda dum non woni kongudi di ganda nane der jaynde le réveil be ngari ha joni oro biyetedo Azura Fall kanko non fawama jungo amone police kanko odo biddo gorko jeyado e parti mo pastef ngarene jaynde l'évidence l'évidence odo subaka onji garrido leydi ni nawayno tiagdo kono non Idrissa Seck jodi tiagal mako wala mbiyen hedi tiagal mako be mbi hakkunde garrido leydi Idrissa Seck tekere ni luba dum non woni kongudi di ganda addama sabo non ko be jewtindi hen woni tan ko ko wayno jang fante ko ko yidi arde e hakkunde mobbe dum woni tigi ko ganda halama e ndedo jaynde l'évidence ngaren ha joni e jaynde tribune non ari wi manifestation mo Touba mana beddundira be beddundirtuno
etan na bebe nganda ko kambe ngoni police jidi bimbi ko tolne chapande jeego men joyo ay suka be apawama hen juude won non be ganduda kanyum en bi ko jeya ka hente haaju mu men ngala hen kono non ko nangaabe tan no baddaay bebe nganda kambe ngoni wadanno be manifeste bimbi yete haaju ni tan e ko faye ko wiet kanko Idriss Seck hakunde mokoy gardido leydindi bimbi yete non hakunde mobbe ko wayno tan na tekere ina luba hen dum tigi woni ko hala inde inde tribune ngare ne jaynde le témoin non odo sahabe bi tan ko kambe pastef be darni ko liste mo ganduda be kolliti hen ngojali mobe ngoytali mobe sabo goytali mobe non ina jeya hen wiide manifestation je mobe koko salete kono kadi kalande be njidi yaltude ko be rewabe te be ndokka ka jam kala to be tolni police nane tiagal mobe dum don woni hande ko ganda be jetti lettre juddo be totti dum societe civile mbeletan ma wat hen ko foti hen wadde bi Aminata Mbengi Ndiaye odo saha kambe non be ndari tan ko wiide ka PS danyata candidat woni candidat mudum hitande 2024 mana atan wolle mbien be ndanyani taw candidat hitande 2024 be jogorani wadde dum woni kongodi mobbe kambe wonbe ya PS ngaren ha joni jaynde l'observateur e odo subaka aritan ko wiide be be ganda kambe mbiyeno kay walla yidde garido leydi yinno so yimbe meden nangama tonto diwan mo France ngartire do e der leydi meden walla bibbe France nawte tonto diwan mo France dum non be mbi ko be chalanama dum tonete be mbi yete kay dum don ko ko be jinno kono non be chalanama dum ngol chalogol non addi dum tan ko wiyede won ko ganda ko hewi ko ko ngakki te dum don foti tan ko jewtede ngaren ha joni e jaynde ganda kanyum woni jaynde enquête o do subaka wi tan ko ko dilemma tigi kambe aliyeji di odo saha yadube kambe benno bokku yakare presidentiel hitande ujunnaje didi e nogas nay be bi tan ko kambe non ko be dari be tan ngam wonde tiagal gardido leydi di dum non be jewtindi ma be babe no PD PS LD MPT be kambe non odo saha kay aben namno wala namni mabbe ina jeya hen tan yedede andede yete holi jogorro wonde candidat mobe kono non be mbay kono be jogoran denje candidat ni sabo jaadigal mobe gardido leydi ndi ina yonibe ngarani jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien non be mbi tan ko affaire sans suite be mbi de ko ganduda yete jogorani denje kaydo wattindi be mbi maître ela djouf ko badado suspendre mana ko itado tan e jese ko fay kanko e ligey mako odo saha ko non badado suspendre sabi dum hakku moko tan wala kongudi ganda suuti dum fotan dum suutude be mbi aji sar non perti wala ngakki mo ganda ko kanyum woni avocat mudum principal mana jogino do kongol gol odon saha kayia ko kanyum tigi yidi fawede bange be mbi non kanko elage djouf o wi tan ko kambe l'ordre des avocats ko be jidi ko wa wonde sabu be jidi tan ko fawde moko sanction ji ganda o taweta ke kay nde don jonde Ousmane hakunde Ousmane Sonko e Aji Sarr te dum don o jabata dum hay lawol gotol be bi societe civile kay o do saha kanyum wadani ko fonno wadde dum tigi woni kongudi mo ko be bi Moustapha Niass kanyum non wadi clôturer débat wo etan faade gono wo wala gono wo candidat mo be hitande 2024 ne wayno non o yaadi tan koy gardido leydi ndi be bi ko tolne 239 mana teme didi chapan tete njena yo ISP ji kambe non be kebi attestation ji mabbe e odo saha mo kaleten be ngari kay hakunde Babacar Diagne Walfajiri sabo Walfajiri kay hedani tiagal wala wopitani gedede sabo be mbadi plainte be bindi be pawidume dow Babacar Diagne mo ganda kanyum woni gardido senerate non kopi signaluji mobe ngareni e jaynde le regard odo subaka kanyum non ari tan ko hollide bebe ganda ena mbada fete ko fayi e bangé tan yidde e ko way non dum non wiye 14 février odon 14 février non hande wonbe ganda kanyum en jeewoyama be don jeewoyabe non ene jeya hen célibataire uji kambe célibataire uji non be bi ko odo biddo depo kanyum wi ko dañi dubi chapan nay kono non resa kataw
waya wi kanyum so wata resede leli resede kono non pression social fawe dow mudum ha sabi wa wonde dow jam kono non enquête do gasiri do mataw ina jeya hen tan dot wala mbiyen ko totete sukabe ko te ganduda ite ko kopareje kewde sabi hewbe na kula resde rewbe hande wabe no chaten dum non garene jaynde libération jaynde libération are chapandi jeego me njoyo fawabe juude o do sahabe mbi ina jeya hen elewaji nay do hanki mbadama a defere be mbi non to retour de parquet mo serigne assane mbacke dum non be mbi yete o do saha yete ma hande alarba wo gede mo ko gande be mbi assane gay ni wiye asura fall kanyum non e khadim ndjay be pawa juude abe nay juude dik dum non ko kongudi ganduda yete be ciuti dum e video mo be kolliri ngaren tan ha joni e bangal parquet be mbi parquet kay nani wiye yotan information judiciaire sier udite faade daoud mo daoud kaloga etan anibal njim be don non fay tan ko ko ganda ete gede mo ben wonno juude lawol be bi non yobe ngummito hen no hanitani hetiyan ko be yebi yan ko be ngarene jaynde stat cheftal balli kanyum tigi kay ngareten be bi non o do saha kay kambe paris do joni abene danger sabo paris saint germain kambe non be bi tan ko abena jidi kay yo Mbappe tigi daro koyde tidde sabo match mo be poti dande wo ko match mawdo te non wonno yarata be mbawi ngakude dum dum non sabi dum ko bebe jogori huccondirde be mbi Koulibaly kay o do saha ko tonto diwan mo Chelsea to yete ko bado no tan ko badado condamné mbelema ummoto nete ngarene jande suñu lambe uddata damal suñu lambe non onji hakunde modulo e boynion numero 2 kanko boynion non wi tan ko hokkata dara modlo modlo non wimo sa ari ma tawam do bimbi non bombardier o do saha kay foti yade retraite sabone dare dubi chapan nay e jeegom wadde non lawol mudum retraite dari ma tigi hetian ko bebe en kobe jon joni gudditen hello won go so allah lamdo jabi non tigi hetian ko be yebi en ko be ngarane abange goddo non tan e wide chat show e parde mudum ko faye anniversaire poddo dande le 24 février sallahu lamdo jabi we don tan yon ngare pewal onon hetian ko be yebi en ko be aya Piindi TV sabo ko jamma mo ganda jeydum ko Piindi TV jamma mo ganduda ete ena parano dum ma Piindi TV won be Piindi TV fo ma kawroy ton sallahu lamdo jabi sabo ala hay goto keddo todo e odon jamma so Allah lamdo jabi ne foti dande ton to diwan mo geje way ne woni tan anniversaire mo DJ a chat show dum non hetian ko bebi en ko be jarnude tan o do bidde debbo biirtedo ummu dem ton to medina gunas e hedbe ton to medina gunas fo a chalmina mo jurama ene ardine hen e tan inde serenbe men mujjube wonbe ton be salmina mo jurama bertama juude nyaaga duwaawu dum non hetian ko bebi en ko be ummu Allah jarama jarama anene yiddi jidda am fumbe diin ma ko buri dum dum non hettian ko bebe ko be ngaren e tan o do subaka hande ni anda hande non ko 14 février 14 février non ko nyalawmo biete do saha fofo ko nyalawma wadde fete yidde hakkunde wondube dum don non ko wiide tan yo Allah wadan jam wondube be Allah wadan dum en kisal wona ko ganduda yete goto fofo e mo wondi yo Allah wadje me hakkunde mum en goto fofo kadi so tay ene daji mo wondi wala mo jamata yo Allah wadjame o don hakkunde wada hen sutura ha wattindo e dewgal bidbe mojjube ngara hen dum non hettian ko bebi en ko ben ngabata sona arde ko hebi o do biddo gorko biyetedo Azura Fall e wondi be mudum sabu be mi ko hanki o fowaju ngodum non sabe dum ko video ji ganda ina wade saha fo non so manifestation ji dani ina ye goto fo ne film hore mudum bane jetto be ne ciuto kongudi ganda fotani sutude dum ha bone ngarda yi ngaray mumen te non ko are mumen ko ko kambe tigi woni be ganda kambe ngoni soklo kambe ngoni wadbe dum ma commandite sabo neddo hande won ko kalata de film horema adeni totta preuve be ganda ko kanyum en baddata surtout non ada wadday lamal wala ada halday lam ko wiide tan yimbe be batto hakkille e outiyaji jogadi di woni dum do ko wiete telephone telephone nani nan hewbe hande e ciudi di ganduda yete hayso ala damal awawa hen yalti
tinde horema wadde non ayo yimbe ngopir hakille e telefone uji di sabo telefone uji hen yimbe pilmata koye mumen gaddana koye mumen cedele gaddana koye mumen gacce e jese jingnabe mumen jese sukabe mumen e jese hoddibe mumen dum fof ko telefone addata dum hande telefone addata ko ganda yete ko pusngu famiji kewde hande ina pusa sabi dum ko telefone sabo sumi wi telefone koy telefone groupaji WhatsApp watte koy telefone neddo natata wi mi salmini kare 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 wi kare salmini salminanimi taw neddo wawa limde group gila dow ha les koy telefone neddo nanata wala e group neddo nanata neddo wi kare nangam wi ngudi don kongudi ko min sabi kare ina haladin kongudi wadde telefone nani bonna ko hewi kono telefone nani fewndo ko hewi yo bur jewede bangge mo fewnda taw sabo hande kala ko neddo yidi bangal enquête wala yidde andude to bangal woni gede so nati e telefone wala mbien so nati e Google ma yi hen information ji cohlidi dum non ngal don bangal ko bangal ngal ganduda nani fewdatene wallita kono bangeji balliteddi la plupart hutortaake jettude telephone mudum ne filma hore mudum ne jatto ne filma ne wiya jetten jaasiji ne filma ne wiya jehen kubboyen gendarmerie dum don ko kongudi ganduda yete burti neddo halata dum gondudo e sago mudum jogata ko telephone mudum ina filma ha para ina suuta di don kongudi ina hala dum ko wasde kay min nangumi ko neddo e ko kala ko mbawda tikkude yaade hakkille ma ha wone gede de ganda halata dum sabo hande de gede ko kongudi mawdi di ganda hande ma nanne da wawa yaltude tawa a jogorano hay boynude furna saka ada huba gendarmerie yu himbe be dento telephone uji di e ko watte hen ko dum non hettiyanko be yebi yankobe Allah jaramon jarama yo Allah wadanen jami kisal bani monde baysata nyay wonno hedan no en to bangal camera to ko mansour so waliya chat mo ganda parani a Saint Valentin ta ala Valentine dum non e odo mo ganda kanyum woni alifal kambe poti hetiyan ko biyebi en ko be ha gongol sallahu alaihi wasallam ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade copreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kp keba application ma posma tekka copreje pofta kp ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kp ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji edk a sodi gasoil do ponoda yobde nere kala ko temedde jeenay mbudu njobata wala nadda ko boutikaaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurdamma.